Page 334 et 335 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 22. Wa kadhalika, ko wano ni, anzalnahu, min jippiniri nde, ayatin, ko nde ayaje bayyinatin ɓanginaaɗe, wa anna Allaha, e wonde Allah, yahdi, himo fewna, man yuridu, on mo o faala fewnde. Inna alladhina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, walladhina, e ɓen haadu, alyahudaɓe, wassabi'ina, e ɓen rewoɓe koode, wan nasara, e annasara, wal majusa, e majusankoɓe, ɓen woni rewoɓe yiite, walladhina, e ɓen ashraku, sirkuɓe. Inna Allaha, annde Allah, yafsilu, o sendindiroyay dow, baynahum, hakkunde ɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal. Inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, shahidun, ko seeditiiɗo. Alam tara, ka yaali, anna Allaha, wonde no Allah, yasjudu lahu, ina sujjande mo, man fi samawati, bihi, ɓen wonɓe ka kammuli, wa man fil ardi, e wonɓe ka leydi, wa shamsu, e nange, wal qamaru, e lewru ndu, wan nujumu, e koode ɗen, wal jibalu, e pelle ɗen, wa shajaru, e leɗɗe ɗen, wa dawabu, e daabeji ɗin, ka yaali ɗum. Wa kathirun, e ko ɓuri ɗuuɗude, minan nasi, immorde yimɓe ɓen. Wa kathirun, ko ɗuuɗi kadi, haqqa alayhi, tabiti e hoore mum, al adabu, lette ɗen. Wa man yuhinillahu, kala mo Allah hoyni, fama lahu, heɓantamo min mukrimin, immorde e teddinowo. Inna Allaha, annde no Allah, yaf'alu, himo golla, ma yasha'u, kon ko faala gollude. Hadani, ɓe ɗo ɗiɗo, khasmani, ko yeddondirɓe ɗiɗo ni, ko wenjindirɓe ɗiɗo ni. Ikhtasamu, ɓe wenjindiri, fi rabbihim, fi joom maɓɓe. Falladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, qutti'at lahum, taƴanoyte ɓe, thiyabun, conci, min narin, immorde yiite, yusabbu, yuppoyte, min fawqi ru'usihim, e sengo dow ko'e maɓɓe ɗen, alhamimu, wurɗan. Yusharu, ñoro, bihi, sabu yiite ngen, ma fi butunihim, kon kon ka nder deedi maɓɓe, wal juludi, e guri ɓalli maɓɓe ɗin. Walahum, no wodana ɓe, maqami'u, ɓole, min hadidin, immorde e janɗe. Kullama aradu, tuma kala ɓe faala, an yakhruju, nde ɓe yaltata, minha, ɓe iwa ka yiite ton, min ghammin, immorde e suno ngo ɓe woni ngo, u'idu, ɓe ruttite, fiha, nder ton, wa dhuqu, ɓe wiyane meeɗe, adhabal hariqi, lette wulɗe. Inna Allaha, annde no Allah, yudkhilu alladhina, o naada e ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, jannatin, e aljannaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengole majji, al anharu, canɗi, yuhallawna, ɓe cuɗirte, fiha, nder ton, min asawira, immorde e mulle, min dhahabin, immorde e kalise, wa lu'lu'an, min dhahabin, immorde e kanŋe, wa lu'lu'an, e kanŋe lu'lu, wa libasuhum, ɓornateeri maɓɓe ni, fiha, nder ton, harirun, ko harir. Wayliten. Wa hudu, ɓe fewne, ila tayyibi, faade ko ɓuri laaɓude, minal qawli, immorde e konngol. Wa hudu, ɓe tindine, ila siratil hamidi, faade laawol Allah joyettiniɗo o. Innal ladhina, annde no ɓen, kafaru, yedduɓe, wa yasudduna, kamɓe ɓe sakkoto, an sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kam. Wal masjidil haram, e juulirde Allah teddunde nden. Alladhi, nden juulirde, ja'alnahu, nde men waɗani ɗum, linnasi, wonande yimɓe ɓen fap, sawa an no fota, al akifu, ufinotoɗo, fihi, e nder mayre, wal baadi, e iwowo ka woɗɗi ara. Wa man yurid fihi, kala faala, faandaniɗo nde, bi ilhadin, oñagol, bi zulmin, sabu tooñe, nudhiqu, Allah daali men dekkinaymo, min adhabin alimin, immorde lette musude. Wa idh bawwa'na, andu tuma nde men hunnuno li Ibrahim, wa makana al bayt, ka nokku suudu, an si ko woni, la tushriku bi, wata sirkanande, shay'an, hay e hunde. Wa tahhir, laɓɓin kadi, bayti, e suudu andu, lit ta'ifina, wonande wangotoɓe, wal qa'imina, e ñiiɓayɓe ton ɓen, ɗum woni wanɗoɓe ufinagol, wa rukka e sujud, e naatoɓe ruƴƴa, sujja, yalta. Wa adhin, noddu, finnasi, ewno hakkunde yimɓe ɓen, bil hajji, fi hajju ngun. Sa waɗi ɗum tun, ya'tuka, ɓerte, rijalan, hara ko ɓe seppoɓe, wa ala kulli damirin, ɓe iwrane kadi e kala laawol, ya'tina, tawa hiɓe ara, min kulli fajjin, e kala ko ɗum woni e laawol weddingol, amiqin, woɗɗungol. Ɓe iwrante ɗin ɗon laawi fo mum, min kulli fajjin, e kala laawol, amiqin, woɗɗungol, ɓe iwray laawi ɗin fo muɗum. Allah yamiri ɗum Annabi Ibrahima yo yaw o daro ka hoore fello e Safa, o ewno, o nodda ndu ɗo noddandu. Yalla waɗi en nootiiɓe. Liyashhadu, fiyo ɓe tawi, manafi'a lahum, nafooreeji maɓɓe ɗin, wa yadhkuru, ɓe janto, ismallah, innde Allah nden, fi ayyamin, e nder ñalɗi, ma'lumatin, anndaɗi, ala ma razaqahum, e dow kon ko Allah arsiki ɓe, min bahimatil an'am, immorde e tewne e muraaɗi ɗi. Fakulu, ñaame, minha, immorde e majji, wa at'imu, ñamminon, al ba'isa, on taƴiiɗo, tampuɗo, al faqira, baaso. Thumma liyaqdu, refti kamɓe kadi non, yo ɓe gollu, yo ɓe ñaaw, ɓe itta, tafathahum, kala tuundeele ko woni kon e maɓɓe, wal yufu, yo ɓe hunnu, nudurahum, fodoroyji maɓɓe ɗin, Wal yattawafu, yo ɓe wango, bil baytil atiq, ka suudu Allah woɗɗundu. Dhalika, ko waɗi ɗum, wa man yu'azzim, kala mawninɗo, hurumatillahi, hurumji Allah ɗin, fa wara on no khairul lahu, hino ɓuri mo moƴƴande, fa wara kon no khairul lahu, ɓuri mo moƴƴande inde rabbi nokku ka joom makko. Wa uhillat lakum, daginanaama on al an'am, nemoraɗi ɗi, illa ma yutla alaykum, si wona kon ko janga e dow moɗon. Fajtanibu rijsa, woɗɗite dey e ko soɓi kon. Wal awsani,